Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mone roɓinɗo jaydeli moɗon a weltare min dañi huccude mon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fo salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna foof hawɗo mboro sawa hollude na caggal no subaka fo roɓindu jaydeli moɗon addande on ko ɓuuri tengtude banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang bisimilla ma mbani Aissata Ndiaye min calminima kono kadi min calmini yimɓe Pindi TV to ɓe mbawi wonde nder e bowo leydi kala en mbiɓe so tigi ko jaam tan fini toon enen ga alhamdulillah machallah Moussa Niang hande ko ɓuuri tengtude ko noon tigui jeyndiyankoɓe leydi Sénégal goraki oɗon fannu dawrugol Aissata Ndiaye no wowirno kala subaka ene wayno ɓe garti hen tigui no hannirta ni ko wana ɗum ko kay ko ɓuuri jojjude oɗo saaha ene wayno ko ɗum noon tigui ɓuuri tawede nder jeyndeji leydi Sénégal oɗo subaka woni ɗanle ɗe ndewani lawol Barça walla Barsaka walla mbiyen immigration clandestine ɗe gueɗe Aissata Ndiaye ene tawe nder jeyndeji yeewu subaka jeyde Futur Média l'Observateur uddita damal ko noon tigui ɗon fannu dawrugol udditiri ɓe gaari koye ɓeɗon tigui waɗannoɓe ɓe ganduɗa ko limogé walla mbiyen guittama e gouvernement he ɓe ganduɗa kay ko wondinoɓe président Macky Sall hanki kono hande tigui ɓe tawetake e gouvernement he woni ko oɗon ko Mimi Touré wondude Amadou Ba wondude Aly Ngouille Ndiaye kono kadi e Mame Mactar Cissé wonde kay ko ɓe worɓe walla mbiyen e oɗo debbo goto kamɓe tigui haaɓe patato to goomu OFNAC office national de lutte contre la fraude et la corruption ganduɗa ko goomu darigu gam kay haɓade muñari ɗo e nder leydi Sénégal ɓe worɓe tato e oɗo debbo goto ɓe para toon ɗum kay ko reddition de compte ganduɗa kay ko déclaration de patrimoine moɓe mbanno walla mo ponno wadde ganduɗa kay hooreji lendi Macky Sall wino jagorɗe capantati e joyɗi e kala ganduɗa kay goto foof yo yaata goomu OFNAC holo kay jawdi mum so tawi ne rewi lawol oɗon saaha ɗum noon tawi nder hello neeɓo nde jayde Futur Média oɗo suba ko amma ɗum ko Aissata Ndiaye ɓe garti alhaali Sonko oɗon gardiɗo landa Pastef ene wayno noon ko landa makko Pastef ummima e oɗon landa biteɗo jonna caggal kay haalulaji wonde audience hakkude Boubacar Camara e oɗon président Macky Sall saabi noon ko ɗon landa Sonko caggal yewtere junde walla mbiyen jonde junde nden tigui landa makko Pastef iwi tigui oɗon coalition jonna ɗum ne tawi nder hello tataɓo ko amma ɗum ko e nder hello mabɓe jeeɗiɓijo kamɓe jeyndiyankoɓe e l'Observateur ɓe gatti ko oɗon gorko jeyndiyanke gana kono kadi ko fanniyanke dawrugol gana o wiyete ko Abdou Latif Coulibaly ene wayno au tribunal pour 10 millions de francs CFA ganduɗa kay ko alhaali ganduɗa e autoji walla mbiyen ko réparation pewnitgol autoji woni saabi kay o waɗi différence walla mbiyen o wasi nannodirde e oɗon galle jeeyogo o nduɗon yeyirde autoji wiyete ko expert auto ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɓiƴi ene firane faccira ko amma ɗum ko jeyndiyankoɓe l'Observateur Aissata Ndiaye garti hakkude Waly Balago Seck e oɗon Sidi Diop e oɗo aljuma to e nder bois de nuit mo Almadi ganduɗa kay ko hakkude e yimɓe Sidi Diop ene wayno nder oɗon soirée walla mbiyen diine ko lacrymogène tigui werla hen saabi kay hewɓe padɗi walla mbiyen ko ɗon tigui soirée o haaɗi ene wayno noon tuumo tekkama wonde ko yimɓe Waly Balago Seck mbaɗini ménagère mo Sidi Diop kañum tigui waɗi porté plainte contre X to e tribunal walla mbiyen gendarmerie mo Ngor e oɗon alhaali jeyde Las ko dawri Las ari koye natal on tigui lamtoro Bourguédé woni Macky Sall e alhaali mo ganduɗa caggal kay nde fusi walla mbiyen nde idi 2019 yante makko nde LDLAFP e wondude ko coalition PF yentude makko joni kay ene wayno ko coalition mo Sonko tigui woni mo hooreji leydi ndi dirani e wiide jeyndiyankoɓe Las ko ma ɗum ko ɓe garti e oɗon policier mo ganduɗa kay waɗino golle kantorine e oɗon suka walla mbiyen ɓe ɓeɗon yimɓe ɓe ganduɗa hanki kay o darima yesso oɗon tribunal des grands délits to Dakar e oɗon yesso juge d'instruction wi ko kay ko genre d'actes doivent cesser dans ce pays o gueɗe baɗe noon to ganduɗa kay ko to policier yakata kay ha fiya citoyen ko gueɗe baɗe noon poti kay dartade leydi e o simple citoyen n'osera jamais insulter un policier sans raison o wi kay ko simple citoyen huccitta walla mbiyen jogata ko cuusal tigui huccitte policier wona dadiɗo ƴetto ɗum walla wiya ɗum golle kantoride taw kay policier wala ko waɗi ɗum tigui wonno hanki ñawande ko greffier ji ɗino Aissata Ndiaye ɓeɗon ɓe ganduɗa kay ko goomuji ɗiɗon kañumen kay ƴetti kaɗon mbawka walla mbiyen
mumen ƴetti ngal ɗon cuusal haalande gonga ɗiɗon policier ji bannoɗe ɗeɗo gueɗe kono noon ɓeɗon policier ji ko tato tigui gonno woni hen ki ñawore mabɓe ganduɗa kay ko garni gara woni to e ganduɗa ko diwan mo ganduɗa ko o Kaolack ene wayno ko paysan ji Thaïlande on berger de 17 ans à coup de machette ganduɗa kay ko cuulel gotel jaroguel duuɓi sappo e jiiɗi taw kay ko gaynako caggal nde wonani baali makko walla mbiyenna beyi makko e nder kayya baɗon guese woni affrontement éleveur et agriculteur nden kayya ɓe lappimo walla mbiyenna ɓe coppimo jamɓe e jaseje ɗum tawi nder hello mabɓe jeeɓo oɗon suhla noon wiyete ko Samba Ka ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeeɓo kamɓe jeynenkoɓe laso subaka jeyde Vox Populi Vox Populi ari koye kongi oɗon jaadiɗo hooreji leydi Macky Sall woni kayya Aliou Fall ministre conseiller du président de la République o wi ko Idrissa Seck yentuɗum e président Macky Sall ɗum ko réalité politique ngam saabu ganduɗa ko oɗon Idrissa Seck jeeyno ko coalition Macky 2012 ganduɗa koy ko jeeyaɓe tigui walluɓe hooreji leydi no laamiri walla no ardi ɗum noon tigui holliti wona jaam fof kadi fotani wonde nimsa walla wona betere faade ɓesgu Sénégal iɗi yentoyde président Macky Sall ko hunde fonde wonde ce qu'Aliou Fall pense de Sonko Wade Karim Wade e Khalifa Sall ɗum ne tawe e nder hello neeɓo jeegomijo ndeɗo jeyde ko amma ɗum ko Aïssa Ndiaye les saoudiens d'Azila Gum et des éleveurs à couteau tiré ene wayno koye haali Linguère to ganduɗa kay ko éleveur en agriculteur en mbaɗata kay garmi gara ɗum kay koye nder hello mabɓe jeeɗiɗo kamɓe jeynen koɓe ganduɗa ko Vox Pop Macky fait sauter la coalition o ganduɗa ko coalition jotna ene wayno ko fuɗɗi fusde caggal kay teskede walla tumede wonde Baba Boubacar Camara yindire heeɓi audience faade président Macky Sall ko nden tigui landamo Sonko natti tigui jogade hoolare wadde mbiyanna Pastef sortima e nder coalition biteɗo jotna jeyde quotidien le quotidien ari koye ɗeɗon ɗanɗele ndewan lawol candidat à l'immigration clandestine ene wayno kay ko to e nder duunde Europe fuɗɗima tigui hewde kono kay ko ɗo e nder leydi Sénégal basal walla mbiyenna pittali sukaɓe kewɗi keddima e ɗeɗo maaje kaaƴe ɓe mbi kay ko 200 fait en Mbour kono koye ganduɗa ko Diané seji to e Joal kono e Mbour par ce que ko localité ji walla mais ko diwunuji ɓurɗi memede e ɗeɗo ɗen ndewan lawol ko saabu ko toon tigui joldete ɓe kolliti noon kamɓe jeynenkoɓe le quotidien lui avoir renvoyé les clandestins woni kay ko gomu renguingo pays ji e nder duunde Europe ma artirra ɓeɗon tigui yannoɓe oɗon émigration clandestin sen jeeye ɗum ne firani faccira e nder hello ɗiɗaɓo tataɓo ndeɗo jeyde le quotidien ko amma ɗum koɓe garti alhaali pétrole et gaz perspective d'espoir pour le Sénégal beele ɗamɗo ndelama ene way kay wonande fartange walla ɓamtare leydi Sénégal ɗum ne tawi nder hello jeeɗiɗo nde jeyde quotidien le quotidien jeyde libération ko dawre libération noɓe gariri hankkini ko noon tigui ɓe pinnire hannde woni ɗanndogal ɗe nawani lawol l'impossible doyi ganduɗa kay ko ɓeɗon tigui yanoɓe ɗeɗon laaɗe ko kañumen tigui dutune cetto oɗo wiite ko Ouley Diop o wi ko saga nde o yaltata galle makko nde tigui ko joom galle makko daarimo guite mabɓe poti ene wayno ɗeɗon guite wayimo ko comme no mbaynigo kanko kay heeɓi dadde kanko oɗon debbo s'est arrêté amo fixa du regard comme pour dire adieu o wi ko joom galle makko daarimo guite Aïssa Ndiaye wayno koye woni koye waynademo walla woni koye ganduɗa holliddemo kanko o artata ha wadde nder ko nimsa tigui oɗon Ouley Diop woni nimo kon goto kadi o wiyete ko Moussa ancien capitaine Moussa kay mo wona Moussa Nia o wi ko no wiyre ko les gens délirés on était obligé de recruter certains passagers o wi koye nder kaɗon laana soɓe jiki ha laana ka duñi walla ɓe goni ha nder ndiyamma woni hen keɓata kene duyta saabi woni hen nonno alay saago ɓe guitta ɗum walla ɓe berlo ɗum e ɗeɗon laaɗe ɓe berlo ɗum e ɗamɗon ndiyamma ɗum saabi hewɓe ne maayo o holliti noon nde ɓe gummotoɗo e nder leydi Sénégal ɓe gonno ko temedere capanɗe jeegom e ɗiɗo saga nde ɓe jetti nde ɓe kawri ko capanɗe jeetato e joyo wadde pitali kewɗi keddima e ndiyam ko yaaɓe clandestin e famille ji mumen tigui duttini cetto e nder ndeɗo jeyde libération oɗo subaka jeyde enquête koloski enquête ɓe mbi ko 14 ans d'essai tuggude hitande ujunnaje ɗiɗi e jeegomo woni 2006 yaɓani 2020 ha joni ina jokki ganduɗa kay ko ɓesgu leydi Sénégal ko ganduɗa ko laamu Abdoulaye Wade ittani ha joni kay laamu Macky Sall koye ɗum noon tigui waddarɓe kolliti noon e nder balɗe nogas e tati Aïssa Ndiaye ɓesgu leydi Sénégal kene tolno ujunere e temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegomo e joyo woni 1765 sénégalais ont été accueillis dans les îles de Canaries ko kañumen tigui gummi ɗo e nder leydi Sénégal gam kay yaade to wiite île de Canaries holli to on kabaru noon ko Elena Melano Garzon mo ganduɗa kay ardi goomu ngo ganduɗa ko alhaali laaɗe walla mbiyeɗen diƴƴe gam kay faabade walla dandude ɓeɗon tigui yahoɓe clandestin goomu Union européenne commission e Espagne gan kañumen kay nena liggo walla mbiyen nena mbaɗa peeje
peeje peccoɓe ngam kay ɓeɗon tigui yaaɓe toon noon taweteɓe to leydi Espagne yaaɓe kala ndese no gartira jeynankoɓe enquête no mbi ko de wada a maki les mêmes déceptions sur les politiques d'emploi ha joni noon sa yi sukaɓe ɓen ƴetta ɗeɗo laaɗe jaaha e wiide mabɓe ko ha joni tuggude Abdoulaye Wade faade laamu leydi Macky Sall ganduɗa kay ha joni ala ko wayli e ganduɗa kay ko jeynankoɓe enquête gatti e ganduɗa ko alhaali subgoji le fo laamu to leydi Côte d'Ivoire a dow ganduɗa ko Alassane Dramane Ouattara ganduɗa kay ko waɗi traqué oɗon opposition ha joni noon mo ganduɗa jaɓani wonde ko kanko tigui gagné subgoji le fo laamu ko ɗum woni ko tawete e jayni enquête o subaka Aissane Ndiaye a jayinde an Le Soleil. Le Soleil gendire nde en ganduɗa kay ko ari ko ha joni ko ɗeɗon ɗanlede dawani lawol ɓe mbi ko le temps du remords et de l'introspection ganduɗa kay ko nimsa walla mbiyen ko caɗele tigui faade ɓesgu leydi Sénégal ngu ganduɗa ha joni jaɓani joɗade wadde mbiyen ko dunjilaɗe faade to leydi Espagne ko hen tigui ɓe garti e nder hello mabɓe sappo e goho kamɓe jeyniyankoɓe ɓe ganduɗa ko le Soleil national ɓe garti ha joni après Boubacar Camara Pastef quitte à son tour la coalition Jonna ganduɗa kay ko ganduɗa ko landa mo ganduɗa Ousmane Sonko ko kañum tigui yalti e coalition Jonna saabu noon tumede Boubacar Camara yaade yindiroyde président Macky Sall Diourbel on fils limité au document de 1972 à 2016 ganduɗa ko taarika walla mbiyen ko ton goode tugude hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi faade hitande ujunaji ɗiɗi sappo e jeegomo ko kañum kay ndeɗo tungode e oɗon fiché tawete nder hello sappo yo nayo ɓeɗon jeynankoɓe le Soleil national ene way noon Aissane Ndiaye duwamo ɓoole duwade ko hen tigui jeynankoɓe e le Soleil garti woni oɗo rafi rumtu en yatiri caggal ha yana forte régression de la pandémie au Sénégal ganam ko ustogol Covid-19 walla mbiyen rafi coronavirus woni koye maale yaltu leydi Sénégal jeynankoɓe le Soleil garti ene hello mum jeego ɓiijo jayde coftal balli stade uddata dama coftal balli stade ari koye nate ɓeɗo baroɗe nayyi woni Boulaye Dia wondude kay Edouard Mendy kono gorko mo Bamali Sadio Mané wondude Alfred Gomis alhaali noon potital walla mbiyen potit ɗiɗi faade leydi Sénégal wondude Guinée Bissau ene wayno noon ko oɗon Carlos Terreira o wiyete ko au président fédération guinéenne de football on va gagner les 2 matchs contre le Sénégal e sen Ndiaye o holliti koɓe lappoɓe leydi Sénégal no way siforade foof ɗum ene tawe nder hello jooɓo ndeɗo jeyde stade ko ɗum wonno ko tawete e nder kelle gadane jaydeji leydi Sénégal o subaka noon tigui Moussa Nia ɗum wonno ko ɓurno tengtude e jaydeli ɗi garano on tan e banggal gongal woni yette banggal fait divers jehen to caggal leydi hande toon to diwan mo États-Unis ganda sungoli ƴamgol lefol laamu wonno toon ɗum ɗon noon ɗo joni andama tigui holi polɗo woni tan yette Joe Biden kanko noon yette Joe Biden joɗima walla mbiyen amona para joɗade kono noon ko hawni hen woni Donald Trump kanum ko ɓiɗo ñett sali wiide yette foolaka kono sungoli ɗi koko gujja ɗum ɗon noon so ƴewtidama ko ɗo e Afrique ɓurno ƴewtidede te noon ko banggal luldiɓe mbiyanno yette sungoli gujjama e ko way noon banggal opposition kono toon to États-Unis noon ƴewtidako kanko Donald Trump o wi tan ko élection ji koko wujja ɗum noon sa ƴeewi ɗum Moussa Nia e banggal yette politique walla mbiyen lamade dañani mandaji ɗiɗi mataw ko gacce e wona hen yimɓe ɗum saboto gadda halluji e ko way noon e wiide yete élection ji ndewani lawol ko way noon hande ina wawi ƴewtidede e Donald Trump ko noon tigui ne wawi ƴewtidede e Donald Trump saabu Aissane Ndiaye wasde jabde wonde noon laamu ko weeli foof so tawi tan population walla peuple o nati yidema ene yooɗe e dow teddugal jaaha kono ko amma ɗum ko wadde félicité Joe Biden ganduɗa kay ko o gueɗe ɗe ganduɗa walla mbiyen ko muñal tingal saabu pulaar ne heewi Aissane Ndiaye muñal kewgal ñande sa jomum ne laamo ko gorko gonɗa waɗi souffrir ɗum tawi éditoji hanki ganduɗa kay ko ɓamtare faade les afros américains tawateɓe to dowlaji dentuɗi kono ko amma ɗum ko gorko ngo ganduɗa waɗi souffrir e nder fannu dawrugol wadde so tawi oɗon ñalawma ari omo ɗaminno ɗum walla mo muññomo la patience est la voie qui nous mène à la sûreté ou bien à la réussite félicitations à lui noon tigui hewɓe mbaɗimo félicité ene jeeya hen gardiɗo leydi meɗen Sénégal woni président Macky Sall ko ɗo min uddirta roɓindu jaydeli meɗen tottude won adi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno e banum gorko Moussa Nia hede noon e banggal caméra o ko Alaji Samba Diop e wondude Amadou Touré maquillage o amin jarda hen no fewi Kumbis Babou